Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV tawateɓe nder e bowo leydi kala musidɓe fulɓe ha ko wona fulɓe kono tenti onon fulɓe fullaɓe lamɗam tawateɓe caggal leydi kono tawateɓe ɗo e nder leydi Sénégal ummorade ɓundu kummo bannando Boubou Malick Sy Daouda Boubacar ha yetti lowre lombidi walla mbiyen Mama Damga e leymu nanguenare daɗo guilore nokku heeɓi Damba Gallo Demba e Mbatu Damba heeɓi Feri Lami heeɓiyaɓe Gallo Feri Lami galeyaɓe Mbatu Feri Lami mbatunaɓe yirlaɓe ɓeɓe Allah yiiɗi taniraɓe Binta Adam Ɓooyi ɓe gawani beeje dasani dole ñeeƴe hay to e Jolofe Ngereni to e Ferlo e Asi Boyli wonɓe fulɓe fullaɓe jaam ɓe ganduɗa susɓe mayde hulɓe gacce ɓe meeɗa yettere caggal hay saaha goto musidɓe fulɓe musidɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Habrede Pindi TV min mbi jaam ñalle mon walla jaam hiire mon e tuma mo vidéo way taw ɗon kala en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo nde wela baɗowo to wela baɗowo no welira baɗɗo sababu garangal men artude men hande ganduɗa huccide mon e yewtede mon sikki ala waɗi dumunna on jeyani yewtere mon laana yontaɓe laana ka kewɗon wiide laana kanŋe ka awƴe kalis jolnuɓe yontaɓe leñolam jolnu ko taariha leñolam jolnu ko pine e gane ganduɗa ko gande gonɗe e nder leñolam fulfulde leñolam pular tawtegol e nder dunde Afrique fala walla tawtene e nder windere kala dunde Baba Adama nde alhamdulillah noon nde won noon ko welata on ko ɗum woni ko ummini amen musidɓe fulɓe so gamri tiggu yori ko yumma jagge balaɓe artuden ɗo e Ayaw Pindi TV ngo ganduɗa ko worɓe fulɓe sasɓe suusɓe waɗɓe sababu joƴƴingol oɗo galle nde pular yiite pular nanete nde pine pular jiite saabu leñol saɗa yiiɗi warde ngol jiime pine maggol walla war pine maggol a wari ngolɗon leñol sikki ala ko leñol kewgol kinde ko leñol kadi kewgol des secret walla mbiyen kewgol science woni fulfulde woni leñol ngol ɗon pular so dene mbaɗama e jeygo noon wotere kala fettana hoore mum ganduɗa holno pular jiidirno holno ɓe bindiri ɓe pecci kinde ɗe ɗon woni holɗum waɗi rimɓe waɗi rimaɓe kono kadi waɗi ñeeñɓe laana yontaɓe duñi hande addude goto yontaɓe leñol gorko ñeeño mo ganduɗa ko leñol fulɓe fof heftini mo ko fannuyanke to banggue dawrugol kono wona toon noddirde mo hande ala gorko ko ganduɗa mana ko moftuɗo tariha ko ganduɗo ko woni ho kadi ko kumpitiɗo ko woni ho joguiɗo nder kumpital bundi ko woni ho woni mabago gorko mo julli sama mayal jeeri ma e Allah malago wurgo bamulleji nayyi leyɗe nayyi wurgo beeli nayyi on gorko hande ɗo on toon walla mbiyen on woni invité men jinnaɗo to men kono sehil to men saabu o andini men yimɓe keccodirta duuɓe haaɓe donka jooɗade ɓe jowrida par ce que neɗɗo so wiyama ko soho haqqillo famɗiɗa oɗon accord yidde nde e korsono nan ɗon kanko woni Mboni Camawu Muhani goto mo ganduɗa ko juuli toon tigui ganduɗa ko toon nokki jeygol ko on jeewiɗenno ma won kadi weltare e ɓiɓɓe fulɓe yiidema kono kadi humpitade hebde gandal tigui rigui saabu ko jontaɗo jeewiɗen ɗo ko jontaɗo nodduɗen ɗo jontaɗo kadi ma yewruɓen yontaɓe saabu kala tinɗo hoore mum e pulago ma sifore jontaɗo on jeewiɗen ɗo gorko mo julli sama mayal jeeɗi aɗa wawi wiide mo Mboni Mamadou Mariame Boubou Nalla kono kadi aɗa wawi wiide mo Mboni Camawu Muhani Mboni Samba Hamme Amina bisimilla ma Ayaw Habrede Pindi TV ani worɓe fulɓe kala walla mbiyen rewɓe fulɓe kala fulfulde kala nena darma saabu koɓe yewnuɓe laana yontaɓe Allah waɗi laana yontaɓe arti hande ene arde ma woni fartangue beele ma bisimilla ma Mboni Camawu mbani mba ɓiyam baɗam Moussa mi
ko idi fof d' abord mi salmini dental gongal ɗo ngal mi salmini haalirde wonde ɗo nde hono Pine TV golloɓe mum e gollinteɓe mum e gollonoɓe ɗum somi noddama e Pine TV mbeɗa yetta hen Allah no fewi mbeɗa wiya alhamdoulillahi rabbil alamin jettode godini jomiraɗo caggal yettude Allah e juurade Mouhamadou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam e yettude nene baba kadi mbiɗa yetta ceerno Saydou Nour Tall radiallahu taala anhu Seydou Tall mbeɗa welti e noddagal ɗo henna gati sabu ɗum galle o ko gallam baɗɗo créé galle o komi ñamɓi nenam Seydi Dia somi noddama e galle he mbawmi tan ko notade so on namdimami kadi e nder galle he ko gandumi ko mami haala noon komi anda ko kadi mami ƴeewoy mi ara mi ƴeewa haalande on ɗum ko ɗon tigui musidɓe fulɓe on nanimo kongi patam laɓe ganduɗa gummiɗo koye nder ɓerde kono ko ciggani ciwade nder haqqille woni maranoɗen ngal ɗon gandal mbodi cama mum haɗe adde ɗo yiidemo ɗo joddade e makko plateau ma won gandal gamin paggi ma won weltare nomin dañi kono kadi ma won weltare ganduɗa kadi ko cuusal ɓamgal e nder becca men ɓamgal e nder ɓerɗa men saabu ko cuusɗo casɗo mo ganduɗa waɗata ko motivé no tuubo mbiyatni dusdene ndeɗo yewtere yaadude e ɗiɗo kolli ɗi ganduɗa ko gacci gurde nomo kewno wiide saabu ɗi dusanno jobo adama e Ilman Siré Samba Dambali Moutar ko ɗon tigui ndeworten calminen juuroɗen on ceernajo to makko kono kadi wonat ceernajo to men saabu kalko jaggi kanko moni cama mum e alay saago jaggen ceerno Saydou Nour Tall radiallahu taala anhu jaggi ɗiɗo gacci gurde noon ko Abou Sambaliou Guissé gorko Mariel Sayboɓe wadde ko mabagu on paami tigui jooɗe oɗo plateau woni sababu noddude en woni cama mum hani firanden facciranden e oɗon fannu walla mbiyen ngolɗon lefol e nder ñeñago saabu mo wi ñeñago ma haal woni kinde ma haal labulana ma haal sappo sakke galaɓo ma haal bambaɗo ma haal baylo kono yejjitta jamais abadan dayman ma bagu ɗon ene woni fondement e nder ñeñago ene tambi ko ganduɗa ko foori ko towi ko teddi ko ganduɗa kadi worɓe fulɓe ɓen mbasino ɗum woni ma bagu woni sababu invité woni cama ummo hani alay sago noon kalto maabo wawi wonde nder windere nde kala neldama oɗo vidéo kalto ganduɗa kadi ko salsala dinda moon wawi wonde neldama oɗo vidéo saabu ko histoire woni ɗon wadde ko yontaɓe tammino oɗon histoire alandi bam mondi aduna ne yooɗa hen kala ko jiiɗa ene jogo relève janggo e jaam ɓeɗon so natti wawde woɗoɓe tottiri oɗon blation walla woɗoɓe tottiri oɗon relais kañumen kadi mbawa jokkude par ce que jolfuɓe ne mbiya linga don boko bañe rek da fekk daga si gëna ñaaw ko gonɗa ko sa farnoraki ɗum tawana yooɗani hen wadde noon ko jonnam nguɗon ñeña ko jonnam ngal ɗon mabago ko jotodiral ngal ɗon le savoir vivre le savoir faire ko ɗum sa min guebinma ene wayno mabago wona ganduɗa e fannu goren jogui fannuji tati ɗon noon holko ganduɗa leerani rendo ngo walla mbiyen génération hande ene jogui hen kumpital ganduɗa parce que gandal nene koye moon wadde ɗum transmettre e génération gonɗo hande ma bagu hol fannuji ɗiɗon tari holko mbawɗa hen artande bandiraɓe jabbo eyyi Moussa mi weltima no fewi ngal saabu ɗum so neɗɗo namdama ma bagu somi welama fiya becce mbiya komi maabo par ce que komi tanum calam buuɓe ceedel buubu jaam buubu dokka komi tanum hamme Amine Coumba Mayram Ali Bonko Joyre sawa yiiɗe Matam ganna Mama Rella komi tanum Bayal Jarga cippirnoɗo e Kuumen ene hoɗi ɗo wiyete Mangama ɗo wiyete Jammel Calam haade mum nadde e Juli Samba Mayel Jeeri Maayo Allah Malago mettungo e sawabade Juli wona maayo wona bandum maayo ko calngol wuppoɓe callugol ƴogoɓe guppa liira e siwre nebam mbaɗi kaɗam gueloɗi capan tato e tato mbaɗatno yo jaa ƴogoya capan tato ɓe gar tato ɓe keddingoni jeenari maayo ɗum woni hunare e boyye umahani woni mamam umahani o ko umahani bongo cayli mayram ko Mody Mbaye cuba hamme ɓooyi Mody Mbaye kala neɗɗo nanɗo Mody Mbaye kam ne andi ɗum Mody Mbaye jibini hamƴato Mody Mbaye woni maba almami jibini kumo Mody Mbaye woni mamam ndeka noon somi wiyama komi maabo
kadi somi wiyama kadi yomi haal gueɗal mawɓe ene hani mi haala hen ko gandumi taw gonga isi mabagu ko calɗi tati waɗi kono calɗi tati ɗi fof ko sandu woturu sabu no yummo e baaba fof ko maba cañowo on woni ƴengal yummo e baaba fof ko maba cañowo woni yummo o e baaba o maba cañowo ɗum woni hinde sañoɓe ko addi mabagu ko noon tawde ko ɗum namɗami nde leƴƴi peccete nde maabo kañum o e jeyi inde nde ko cañowo cañu noon to immi toon ne woɗɗi kadi immi koye baaba Ibrahima kala ganduɗo taarih jannguɗo Qur'ana ƴeewi nder o tawat yo ma nde mamen Hajira ko cañonnoɗo ɓe mbiya cañu ɓooyani kono cañu ɓooyi gila toon maabo addi maabo o ko wadde leppi yimɓe ne maaboro so ciggu jibinama ko gude ɗe mbatte makko o mabre so jombajo ne hurto ko gude mbatte makko o mabre so maayiɗo maayi ko rewi men ko gude watte makko o mabre ɗum woni kala gimmiɗo wiye jeeyato maabo to maaba on ɗum woni maabo ɗon inde maabo fuɗɗi ko cañu addi maabagu cañe leppi yimɓe ne maaboro ɗum woni maabo eɗen jaaha noon eɗen jaaha ha jamanu woodi maabo goto soɓe jaaha eɓe jaaha to rimɓe mabɓe maabo ɓurno hewde rewde tan koye fulɓe maabo ko joni kay ɗum sari yimɓe mbatti yaade kala dimuma woni jaaha toon kono ko fulɓe tan mawɓe ndewno kala ɗo pullo hoɗi maabo ara hoɗo sarɗon joni noon maabo suudu paade hono ɓe nde ɓe payeyade fof ɓe ƴeewamo noon ko yiidemo wiye jeehe suudu paate omon toon nder suudu paate ko cañowo wonno eyyi omon suudu paate jeehe suudu paate ƴeewomo toon suudu paate o ko suudu hoɗande paate paate noon ko pullo ɓe mbiya jeehe suudu paate won tawmo toon soɓe jeehi ɓe tawmo toon omo yewtida e paate ɓe mbiyamo ar jehen ko amin paadi ɗum waddi noon han kadi watti wiyede maabo suudu paate ko jogui ɗon ɓe jaltiri heddi woni hinde mabɓe noon ɗum ɗo ko kamɓe jeeyi hoddu koye mabɓe immi fulɓe ne keɗiɗo kala ganduɗo jabɗo e caliɗo hoddu ko kamɓe maabo suudu paate naɓe jeeyi maabo suudu paate kadi yimata so wona pullo oɗo saaha noon han kadi sarima kono koye fulɓe ndewno kadi modernisé ko itti ɗum iwani ha hande ne heddi kono ko ɓeydi ustude ɗum kono maɓuɓe kaɓani kono nde beñodiri seeɗa e jawɓe fulɓe jawɓe eyyi ayi maabo e jaawo kala nde jaawo wima ya Allah ya Allah koko nangata kala nde maabo wi ya Allah ya Allah koko nangata kono noon ɓe ƴattodirta ɓe kuɗodira noon kono wonde kuddi mabɓe fof wonta ko duwaw kuddi hakkude mabɓe fof wonta ko duwaw jongi dagal won eyyi no maabo e jawanɗo ni kuddi hakkude men kadi wonta ko duwaw kuddi woni ala tan ko hakkude maabo e calsalo eyyi ɗum waɗi noon nde ɓe beñodiri seeɗa mawɓe ɗoŋiɓe natti yaade e mabɓe fulɓe ne nanggui kaake mumen natti rokkudeɓe Allah waɗi leñol gongol ari ko fulɓe no mabɓe ni joguino ko bayli e ñañoji ngari jogui ko bayli e ñañoji ɓe nangodiri ɓen ɓe mbatti ɗumen ñeñɓe mabɓe saɗa teski bambaɗo ko joni watti humande nde leñol gongol wotti bambaɗo bandum tan ko maabo humante jotodiral ngal ɗon eyyo nde ɓe jiiɗi noon resde e nder mabɓe fulɓe mbiya ala min on mbawa min mbawa wonde rokkoɓe on kadi min dokko rewɓe mbawa wonde jeehiɗo mawɓe to mbaɗi négocié ƴami debbo dokkiɓe kumana hen ɗum woni bambaɓe mbatti ñagodir mbatti humanede maabo men keɗiɗo ɗum addi kumal dewgal maabo e bambaɗo ko jawɓe gaddi ɗum
Allah reserve enen ɓe keddiɓe gonti ñeñɓe fulɓe bandi ɓen koɓe fulɓe bambaɗo fof mo jiiɗa ko pulo bambaɗo mo yettake ba ala kala mo yettake hen ba ko jilluɗo kono bambaɗo fof ko ba yette wonti meccal noon han kadi garɗo fof naata hen watta hodde wonta bambaɗo kala koɗo ko bambaɗo wiyete han kadi woni Samba Gara Ba en medintoɗo eyyo ngal ɗo mabagal ko ni yaari ɓeɗo suudu paate ko ni yaari ko suudu ko maba suudu paate noon mi anda so tawi wonko juutmi hen kono kam ɗum ɗo no taari mo ƴettumi o ko ni ƴettirmi ɗum mabo keddi ɗo ko mabo jawanɗo mabo jawanɗo ko mabo caño jibin ɗum kamɓe kadi gummi mabo saño ɓenne kadi koye mabo saño ɓe gimmi mabo jawanɗo ɗum ko jaadigal adduno ɗum hakkude mabɓe e jawanɗo sehiraɓe ɗiɗo jaada mabo e jawanɗo ɗe jaada Allah waɗi ɓe jeehe yolde nde woɗɗi no fewi tawde aduna o sansi ɗum ɗo wiyete ko to haale kono an kadi mi haalat bisimilla koko wiya oto haale kono mi haalat fulɓe ma ɓeydor gandal eyyi par ce que hakkude mabo e jawanɗo ene tiiɗi no fewi eɓe jaaha yolde heege waɗi mabo ɓuuri losde andi jawanɗo jiyata ɗum ko pullo jawanɗo ko pullo pire mbeɗa heewi peeje no Amadou Dafni no ganduɗa ko Ibrahima Sidiki Dafen ni voilà jawanɗo ko pullo pire ɗoɓe jahata ɗo noon heege waɗi mabo losi yandu tampini ɗum ɓe gaare lekki ɓuɓki ɓe jooɗi pofto jawanɗo wimo fadan mi ara ƴeewo mbeɗa daña ko ñamɗen jawanɗo yeehi ɗum woni jonggu tiɗɗo woni hakkude amen e jawamɓe nde jawanɗo yeehi noon leemi partout ronki dañde hay batte ɗo ndeɗo hettere sumalde ndeɗo o taaƴi kanko jawanɗo o juuɗi ɗum toon waɗi kaaƴe enen mbiyata ɗum ɗo e piya kaaƴe costude kaaƴe o defi hettere nde ha ɓendi o artiga lekki ga omo ƴefti baajo mo haɓɓe koye ngale o tawi mabo ne leeli ne losi o itti tewo wi ɗum da min mi ñaami mi haari mi addinima gueɗal ma ñaam mabo ñaami ha tini ñaami wawi darade ɓe pokkiti ɓe jeehi ɓe jaaha e lawol yeehi ha ɓooyi jawanɗo losi ngal saabu ɗum koyngal ngal tampinimo mabo wimo ande mi yii ka tampuɗo ɓe jooɗi e lekki eɓe pofto mabo yi koyngal ne siiwo ƴiƴam wimo an kam ko ɗum woni o wi ala hay batte o woni masude mabo wi ala wona gonga forcimo haw haali o wi ko mi heɓ rafi tan e koyngal o wi ala mabo forcimo ha yi koyngal tawi ndeke hettere ñamno nde ko hettere koyngal makko ɗum waɗi ɓe mbi noon haaletake kono noon an kadi tawde koye émission gonɗen kadi aduna woni koye yaade il faut haale beele yimɓe ne ganda génération kadi wawa andude kadi beele ɓe mbawa rentodirde koye mabɓe ɗum woni noon mabo wondanimo mbimo jonggu hakkude amin waɗa hakkude jonggu husere nanta nani jonggu husere tan ko mabo jawanɗo e jawanɗo ɗum woni noon jonggu naati hakkude mabɓe mabo e jawanɗo kala hen tawɗo goɗɗo ne jogui hunde o nawat alay saago jawanɗo ko wawi wonde ko fomru ko foof so mabo are makko tottat ɗum mabo ko woni kuɗaɗo walla bonɗo ko foof so are jawanɗo so jawanɗo faye makko kala dossier ji walla haalnimo kala ko wawi wonde o nanata ɗum o jaɓanta ɗum kala ne wimo ɗo ha bakkil o yahat ɗum woni jonggu hakkude mawɓe e jawamɓe ɗum ɗon ko alay saago ni mabo peccori ɓe goni mabo jawamɓe o waɗi rewe jawanɗo noon watti yimde ɗum askina ɗum imme makko fof rewe jawanɗo ɗum woni mabo e jawamɓe mabo caño o hedde caño o woni yumma woni baaba o nani bandiraɓe fulɓe ɓeytirima ɓen rimɓe ɓen fulɓe ɓe o haali ɓe ganduɗa tigui hanki so tawi lamɗo darima alay saago ɓe keeɗa sara mum ɓe gona conseillé ɓe gonle jawanɓe ɗon jawanɓe ɓe ganduɗa tigui haaɓe tawe to seeno paalel haaɓe tawe to kanel jamreɓe ganduɗa ko suusɓe sasɓe ɓe jettete ko basum ɓe jette bohum ɓe jette daf ɓe jette ñaan jette sam no Mama Sam en ni walla mbiyaɗo Ibrahima Sidiki en ni no Jules Béli Daf en ni l'élégance et l'éloquence de la beauté de cet homme musidɓe fulɓe ko ni kinɗeɗe peccodiri ko yontaɓe so wiyama fulɓe ko suusɓe sasɓe holto ummi o taarika hande mo ganduɗa ko moni Thiama Oumou Hani waɗi en à la diffusion de toutes les peuples addini ɗum fulɓe kala
moni kala nde wawa hutorade moni kala nde wawa rentade goɗɗo moni kala nde wawa ittude fodde mo goɗɗo haadi totta ɗum saabu aduna neneya président Senghor wi ko partir au rendez-vous de donner et de recevoir enracinement et ouverture ko gonɗa ko tawɗa ko ñiiɓe mum ya addoye goɗɗum kono ore itte e tuma mo gonɗa o wallahi histoire tigui saabu ɗum laana yontaɓe so tawi en duttimi eɗen mbaɗa coppie yimɓe men hanki e mawɓe men hanki koɓe desnoɓe deni o alay saago enen en jogoro yontede nde ɓe joguino hanki nde hande noon ha joni noon duttoɗen e hanki saabu hanki o yooɗi hanki o feewi ko hanki o sembi ko hanki o kadi woni dañal musidɓe ɗon tigui leeri famama sa daari kinde ɗe peccama wona mere ɗe peccira o haalim ɗo hussere honko saabi aɗa andi jomum itta ƴiƴam mum hokkuma ɗon ko jungdigu ɗon ko amitié fort ɗon ko confidence ɗon ko fidélité halte tan wawi hadde wallahi joni noon en duttima yummo on mo mbiɗa woni yummo woni baabo en paami kanko woni yummo par ce que kanko jibini ɓeɗon mabuɓe tan mabuɓe ɗiɗo woni jawanɗo e maabo suudu paati o kanko jibiniɓe kanko woni maabo cañowo cañowo cañirgal ngal hol gandal cuuɗingal caggal kono hol jonnam kadi gonnam caggal ganni ɗiɗon worɓe fulɓe cohli ɗum andude te ala to dokkere sonaro ma da Moussa aɗa andi wonko namdiɗami mbiɗa jettode mabɓe aɗa andi jaame ɓe jiiɗa ɓe jaame ko jettoɗe jeenayyi jogui jettode jeenayyi jaame jogui mawɓe ko jettoɗe jeenayyi jogui kala nde wona e nder jeenayyi he jeeyama e mabɓe kono wona nder mabɓe tigui tigui jeeyano jettode nde ko arde walla kañum ko garɗo ana tuubo mbi tout ce que se ressemble s'assemble hasard ala jettode nde woni arde walla kañum woni garɗo jamɓe ko jettoɗe jeenayyi jogui alimiɗe ɗo joni mawɓe ko jettoɗe jeenayyi jogui kono noon tawde namdami koto cañirgal ardi aɗa wawi arde jettoɗe mawɓe he cañirgal ko fina tawa ko hunde ustade doole oɗo saaha kono ha noon ustede tubakoɓe noon gaari gardi gandal mumen e pinal mumen mbino joola keddigal ngal aɗa andi won heddiɓe en ha oɗo saaha hande goppani cañirgal emin jogui sak fedde wotere wiyete ko fedde kelgal Mama Racine mbaɗe ɗon Mama Racine on bannoɗo golle Mama Racine kañum ko bannoɗo hen golle fayidagal manggal e cañirgal kada ɓiɗɗo maabo kadi jibinaɗo o totte o neha ɗum kadi o janggi ɗum cañirgal jamanu makko cañu mankani cañu yoolaki ha hande kelgal ngal ne heddi min dañi suga amen goto ni joni fewni kaɓirɗe cañirgal taw ko neɗɗo jolata e guese moderne ko machine tan sañata garaji ene jahane garta ko ɗalɗugal yahata ne arta kono noon doole ngala suwata waɗe publié ha yimɓe fof tina ɗum kono hen wona woni koye ñengtade cañirgal jamanu ɓennuɗo ko cañirgal jogui kala yimɓe par ce que maabo cañowo mo jiiɗa foof ñeeño fof ni d' abord mo jiiɗa fof ko galle belɗo jogui galle pattam lamo jogui galle mo yimɓe fof kawrata galle dendinowo galle cuurowo galle mawninowo woni dendinowo ko joom lahal woni cuurowo ko kawridinowo haɓɓe woni mawninowo komo ɓamta neɗɗo mo ganduɗa oɗo o ɓamta ɗum ha yimɓe fof coyno ɗum wona suude ɗum ene ƴetta ala ko haalde haala jomum ha yimɓe ganda hol kanko hono no mon ɗo joni ni par ce que ɗo joni kala ɗum ɗo yeehi haymo anda no woni daba ma andu ɗum ko ɓamtude neɗɗo ñeeño ko noon wayi ma ɓamta ɗum woni rôle ñeeño maabo cañowo nde sañete nde ha joni won sañoɓe kono ustima par ce que min somi yi maabo ne waɗa goɗɗum ko wona cañirgal e ɗum musami kono ala ko mbawmi hen tawde mi waɗani kadi mi darnani yewma nde ñiɓal mbeɗa wiya gara e kelgal andi wiyete ko ñiɓal e kelgal ñiɓal ko neɗɗo goto darnata leɗɗe tan ene saña kañum tan goto en daña yewto mum kelgal ko jamanu o arata kamɓe fof noɓe gardi noɓe potiri ni woni fof ñiɓaɗo ɓe keewa ɗum woni kelgal ɓe keewi woni kelgal
ɓe ne jima ɓe ne kaal ene jewta nden ko ɗum wonno caño woni canal 4 sat fay de la fossa jonte voilà on satu maabo ene tini hoore mum no feewi a fewnat gude ma ha peewa jaha jiya dimo ma wona ñaagunde ñaagunde ko joni joli maabo ñaagoto nokko fewnat gude mum walla fewna wutteji mum kosiji yaha yiyo e dimo mum debbo wiyete ko yilloyima dimo makko gorko wiyete ko yiyoyi dimo makko jettoɗa calmina galle o rewɓe galle ɓe sukaɓe galle ɓe moni fof continue ɗuma holta paya e hodde kanko no nanɗuma mbaldi o wima ndi gue ko an jeeyi soggu nawa ndi gue ko an jeeyi soggu nawa ndi ko ngaari nde gue ko naggue soggu nawa ɗum woni maabo o dañi taw o ñagaki essence wonno dimone holti ɓesdu mum holti ɗum wonno mabago adan kadi maabo wasa faltade wasa wi wadde heedi heede gonga ni mawɓe on satu ko fulɓe tan ɓe gooti fulɓe tan ɓe jeeyi fulɓe tan ɓe jogui kono noon leƴƴi keddi ɗine kadi ɓe mbaɗi hen masala hakkude mabɓe mumen ɗum wonno mabago cañirgal eɓe mbiya ko juntel jabali nango ma feeña kañum jeeyi addi cañirgal juntel jabali nango kono noon juntel jabali addani cañirgal o tawi ko cañirgal ne sañe ko kanko noon jogui gandal ngal ganduɗa ngal maabo ala hay maabo goto jogaki ngal gandal juntel jabali nango eɓe mbiya yummakko jeeya koye jinneji eyyi kanko noon ko maabo cañowo jibini mum eɓe mbiya ko jabali nango e hoore mum hokkimo gandal ngal jabali nango ne nde jibinaɓe mbi bamum maayi ko cukalel jaltaɓe Samba e Gaari Maayo yummakko jaggi ɗum resiti ɗum nehi ɗum nde yummakko nehi ɗum no lakki cuballo yo nemo ko sehil ba makko wonno cuballo so faye yaade maayo wiyaɓe ar jaaden maayo ɓe jaada maayo cuballo ne awa omo awƴa ɗum soɓe gari ha e dundu woturu o wi cuballo ɓe ɗiɗi heblade cuballo ɓe daña ɓe gaara lana ka o yaha dundu to wona heblade ko jinne goton toon ne saña ko jinne o darata o daara jinno ha o ɓooya o arta ɓe jolta e lana ɓe jaaha yimɓe cikka ko hebla cuballo sikka ko heblade o yeehi kono yeehi ko ƴoyde gandal e nder duunde nde ha dañi saaha goto o yeehi o leldi cuballo o luukimo o hulo nooti jinno o dogi woppiɗon bagage o foof o mooɓi ha laaɓi o artiri o yetti noon o jolne e laana he o holli cuballo ɗum woni koɓe mbiyata cuballo ene jeeya e garaji maabo ene jeeya e garaji kamɓe ɗiɗo ndendi ɗumen kono goto fof fannu garaji mum o fannu garaji mum banggue o fannu garaji mum fof fottoyi wonɗo fottoyi ndeysan musidɓe fulɓe so wonano hojomaji men puɗɗima kadi sembitade noon ti ma on keɓ gandal kono ha joni kadi holko ɓeyditirɗon ko heewi saabu Amadou Hampâté Bâ honko haali hen ko mawɓe fulɓe desni galɗon gandal l'art oratoire histoire oɗon mo ganduɗa ko transmis de génération en génération on génération hande foti hande hutorade oɗon histoire waɗa windiyankoɓe alande alaji Farbaguel Farba mo hewno wiide école technique jangguire koye bankone jaategagal jangguire koye galle baba hande enen génération jangguɓe takkoɗen ɓeɗo mawɓe ko ganduɗa ɓe kalen ɗiɗon histoire uji eɗen bindi ɗum mbaɗen documentation kanko ganduɗa ko archive aji gonata holno foti gande majji joguinoɓe natti yeede hande mboɗi cama ummo hani andini fulɓe tigui hol jonggu wonko ɗon hol gandal kadi gongal ɗon par ce que Bintel Diabalo minen min nananora min gandano ni sifori kono haade men uddude walla waynodirde bandiraɓe aɗa wawi attandeɓe e ganduɗa ko ɗeɗo jettode mabuɓe ɗo noon en mbaɗat au passage calminen mboɗi tokara mboɗi gabbu cama ummo hani walla mbiyama mboɗi Abdourahmane Yasile yiyama nala wat subbulal calminen ndenɗori naaɓe kuuɓal saabu so tawi en joguima cuusal joɗa ɗon en kaala haɓe jeeya hen mboɗo heewi wiide Mamou Moussa so tawi no woni no entreprise kamɓe koɓe actionnaire majoritaire mboɗo heewi wiide so gamri tigui yooɗi wimo jagge balaɓe haɓe jeeya hen
ardede ha ɗo gandodiral ngal sababu oɗon joɗadema ɗo mi siku kamɓe manma présenté ha gonda jaggodiral ngal woni mi salmini Mbondi mi salmini Ablaye Dia ganduɗa ko min wiyatamo ceernam honko saabi noon mi salmini ganduɗa ko Braye Abdoul mi salmini moƴƴo Coumba Diong mi salmini kamɓe foof ndendorinaɓe kuuɓal kaltu maabo wawi tawede kay ha cempen ha ko ganduɗa ko juuli Samba Kiiden kala min calminiɓe garna min e jettoɗe noɓe cifori mi sikku noon yewtere nde wawata wonde gotol par ce que bammo woni gandal ngal ɗo génération ne sohli ɗum no feewi kono en calmini Amadou Dabo min calmini gallo kala saabu ko jaggodiral woni ɗon ko bandiragal kadi woni ɗon min calmini ceerno to Afrique du Sud e wondi makko kala gandal ngal yalti jawanɓe kadi on nani non momin ndenirno hanki wadde enen jokkiren oɗo relève chaque génération dans une opacité a une mission soit l'accomplir ou bien la trahir mboɗo andi onon janno mbatta trahir oɗo mission mabuɓe hande mbatta trahir oɗo mission wadde jekkugal ngal yo jokku yo ɓeydo yode yo ɓeydo yuɓɓude bammude garna en e ganduɗa ko jettoɗe no goori noɗe leldi alay saago noon calminen ganduɗa ko Abou Samba Aliou Guissé gorko Mariel Sayko wallahi hodduma rewla garna min e jettoɗe bambo eyi caggal haɗam arde e jettoɗe ko waɗi fof minne mbeɗe salmina hen joom galle o Dia Seydi Dia la solution mbeɗe salmina Harouna Moussa Dia mbeɗe salmina Daouda Mignam Burkina Dia cukalel laaɓa juuɗe ñamdata koye mawɓe walla haaldata koye mawɓe questionnaire assemblée nationale ƴettuɗomi ha toowi no wambaɓe mbaɗani minne ko noon waɗimi ñantuɗomi ha jonmi amabou maranoni premiére am e yumande 4 Nissan ko Daouda Moussa Dia di Harouna Moussa Dia ɓe mbaɗe juuɗam fayi gen guitam jonnimi ha jonmi Fouta fof ni yiya Dakar fof ni yiya ko caggal ɗum baɗɗo em oɗo ko Thial Salo Sada Seydi Sall Sada Sall kañum woni coordinateur APR Wakhinane Nimsane mo Guédiawaye Wakhinane sowa ha feewi wiyama bonida ñantoro handi en dam mbeɗa sikki ne ñooti nan latti Ousmane Sall mo ganduɗa gonɗo ɗo e Petresen nde yiyanimi walla nananimi fof ko téléphone kir gonɗo e nafoore mawde e Mamadou Sall aɗane ɓernaɗan haqqille mbeɗa heewi ko way noon Demba Aladji Seydi Sall guijulon mbeɗa salminen kadi miñam ɓiyam baɗam Hadiya Bocar Diagana joom juuli Hadiya kamne ko joom juuli Samba Mayel Jeeri ko gorko moƴƴo to e Pôle Noir moƴƴo ɗo e Dakar juuli ɗon jokkuɗon juuli Samba Mayel Jeeri maayo Allah Malago gorko mo caɓurli ɓurle murtoɗe guufa galle baaɗi saame juururi dane wel weeti hoota ya Allah e dow jeeri mama aɗa woni ya Allah wuro Amadou Moussa an jaggu ya Allah ko mawɓe duwortono ɗon kala ko ñaaga ɗon Allah ne jaɓa sa sakki juuɗe tan wi ya Allah a ñaaguima haadema wonde galle taw ne heeɓi machallah ɗum noon mi salminiɓe mi juurimaɓe wone meɗen ko heƴata e laana he mi wawa wiide mbeɗa haalde kam ale sago ka tunca mi wawa gaynudeɓe kono ko rimɓe moƴƴuɓe nafoɓe joguimi aɗa andi ɓe mbiya ñeeño fof ko ñagotoɗo kono wona gonga won ñeeño dokkirede taw wona ñagotoɗo min komi ñeeño dokkirede mo wona ñagotoɗo ñeeña ko gadiata ko dimo tan wattata e gonga min mi rokkama pucci mi rokkama autoji mi rokkama million ngaji te hay goten mi arani galle mum mbimi garmi ko ya walla mi hirani fodde tan itta tottan mbeɗa handi ene hande wadde ɗum aɗa andi dimo so faadi ha mbiya hokkam wonko manki ene woodi jettoɗe mawɓe namɗa ɗe gara hen gudden par ce que ɓe mbaɗi signalé ɓe mbi sangot ko maabo sango lelel jeeri guise ko maabo kase ko maabo kundul ko maabo kiiɗe ko maabo jon ko maabo sare ko maabo keneme ko maabo kume ko maabo woni jettoɗe jeenayyi
ɓe mbi si ko maabo hayso wona maabo garaji gandani par ce que kala mo wertidi gueso o yiɗo ɗum jollude ɓe mbi daabo ko maabo hayso wona maabo garaji gandani ɗeɗo jettoɗe jaa ko maabo hayso wona maabo garaji gandani ɗeɗo jettoɗe tati natte e nder mawɓe ɓe jeeyaka e mawɓe kadi gondi principal tawde hannde ko min woni chef de quartier Hamadou Hunare gasi kadi calmini jettoɗe ɗe goodi ɗo gardata calmini baɗam Dawda Dia wallahi ñaari tali calmini Alaji Dia wallahi e mini men fof to New York Seydou Dia en Mabo Dia ko sangot yetteten o sango lele jeeri ɓe goni Mabo Dia Sokom ko Sokom ko sare Sokum ko sare ɓe jettete nde ɓe jeehi Mali ɓe mbiya sare ɓe mbiya Sokom sare ɓe mbiya ko sare Sokum ɓe gacci Sokom ɓe gacci sare ɓe mbatti Sokom tan lawol gotol wondi Sokom kono ko sare ɓe jettete ndeysan to mbiɗa Sokom noon calmini moƴƴo Coumba Hamme on woni la première dame ɓe goni mawɓe Sokomɓe wallahi on woni gogo salam yumun dede yumun abdoul voilà minen mawɓe Dabonaɓe ko galle Siré min dayi sa nani mawɓe Dabo dawi galle Siré ko jong jigande min jettete mawɓe kala jettoɗe yaltude hen hayso wona maabo wonno taki kanko o maabo kono yettode nde taw wona maabo kono noon ɗe wonti par ce que ɗum hannde oɗo ñalawma galleji Hunare mawɓe ko 1.7 galleji tati tawi min guinnira leegal min guinnira wiya ko dingrel mawɓe dingrel ede bande Fulluga e Hayre dingrel ngel ko dingrel edi e Fulluga e Hayre wallahi ko ganduɗa ko woni hoore ko heƴata ko malgré ko rabɓiɗi kono so wonano ɗum ko woni ɗo e hoore he ko ɗo e ñalawma o gasde alay saago laata dunca kono noon tawde émission o nde ko en rabɓiɗi Abou Guissé ɓiyam gati Abou Guissé ɓiyam bamma Samba Aliou Guissé ko sehlam ko mawnam ko keynam ay jiiɗo mo resi o Bovel ko denɗam ɓi gorgolam babou fo jiid nani on ko Amina Coumba e Birom Coumba Amina Coumba jibini e yomande hamme Amina jibini babam jibinimi Birom Coumba jibini e yomande julde Birom e dem Birom ɓen goni mamakko en ko denɗam andi noon bamakko keynam ko mawnam kadi Samba Aliou min jaadi gueɗe kewɗe mo jaggimi komi miñi ko musidɓe fulɓe fullaɓe lamdam tawat heeɓe johli duni babaɗam on jiwma fof jiiti musidɓe fulɓe laano yontaɓe duñi alay saago waɗa numéro 2 par ce que wonɗo ho il faut bandaɓe fulɓe ganda ɗum ko gandal ngal so wiyama jonta tan ko ganduɗo so wiyama jonta tan ko ganduɗo gandal ngal noon wiyaka l'art mythique walla le savoir mythique walla le savoir mystique gandal ko andude holko woni ɓornol ngal ɗon ɓornal daro ande ko kaari dariɗo mon fof so darima to foti darade ɗo saabu pulani wiye so ndeeƴe heewi tan hol gommiɗo e place mum alay saago noon calminen gorko mo waala gorko mo dagana woni cadwalo en jalmini gorko mo ɓundu kumo bonnandu min heewi toñde mo wiite Amadou Touré kono miñiraguel mo ganduɗa ko yiiɗi horsini yiiɗi tiiɗi femde o wiite Kumbis Babou walla mbiyama Coumba Babou moƴƴo Fatim Samba la voix d'or alay saago ɗo mbawren hadde nde won noon ko weli yonata kadi neɗɗo hokkira e fof wasnawde foof min calmini gote mon kala en calmini yumma jeunesse en tawi to paari lamorgo gorko mo garli debbo mo garli belel nebam garli seɓe yalade saɗen maji ɗemman keelen o woni Sakho Dia taaniraɓe ganda jiiɗi Guesire jarani on woni Tane Hammady Ganna on jibini Demba Hammady on Demba Kodel jibinima jibini ganduɗa on wiyete ko Kalidou Dia jibini Mbaare jibini Dieynaba salmini Hammady Kalidou min calmini kadi rewɓe gonɗa ko Jammel Dialé yol dango batte haqqille ko batten ko aɓe tawre to France en calmini ganduɗa ko wure gullal tokara gullal taniraɓe Coumba Amadou kono taniraɓe Hammady Ɓeydari aɓe dawte to garli en calmini Khadija tawat heɓe duunde babaɗam nde Amadou Ndiaye en dowlaji dentuɗo mo tawe ɗo hannde e nder Dakar musidɓe fulɓe
arno ɗo andon ndeɗo yewtere ko kalman boppene jegui Moussa Amnar Bayla Boli Abdoul Harouna walla mbiya Moussa Mamadou Koudi Babali Bokhar Malik aɗa wawi nawtude ga e cayankoɓe so jugat yo Allah hokku en yiide ganduɗa ko artuɗo e deuxiéme numéro nawtude baaba men mbori Dabo gandal ngal jogui ngal rende fulɓe saabu ɗo to haalɗo o rendinde fulɓe kala sa ƴeewi pirama pattirama nen nder ala particularité wadde ko weltanade mo e déplacement mo waɗi o e disponibilité o kadi wasen tawde ko kufkolngol ganduɗa kadi coftene nde jogui arde noon haade men woni fattangue men sabu ɓuural ngal ko men enen jeune génération ne mbaɗa bénéficier ko fewani ɗo komin kaali ko komin taari amin ñaagui on yafuye komin kaali ɗo weeli on paami ko ɗum wonno anni o jarani ko remerciement en calmini ardiɓe galle o Abou Samba Diop kono en calmini Tata Leyle Diadj mi wima kalmo o jiidani e ganduɗa ko maɗeni jaajɗe ene manki jeeyde e nder ngoɗo wuuro en calmini Daouda Moussa Dia la solution no heewindire te windire en majuscule windira e binde cewɗe wono windire o binde jooɗi nde won noon kala jaaɗo rende pulaar yimo yi ɗum tinimo tini ɗum haymo tinanimo tini ɗum an a alana fulɓe haqqe devoir ma e leñol fof o waɗi fodde ma e leñol ngol fof o waɗi wona mantudemo noon ko haalde no woori wona mantudemo ko an golli ɗum noon ɓe mbima ko jeddi natti wadde min jeeya ɗum noon caggal mi yiiɗa kuppudema kono ɗo kalɗa haala Madini Diaƴɓe ɗo kadi kalɗa haala oɗo jettere Diaƴ Tata Leila Diaƴ e so gorgol makko walla so nene makko ne wiye Tano Diaƴ to Paris mi salminimo au passage kadi mi salmini kala biyeteɗo ko Thial Salo mi haalat ɗo haala mabɓe ha saaha goɗɗo ha président de la république kono noon ɓen wona jitteɓe ha président de la république mboɗi katkal double cabinet yumande jara 50 millions ko Sall waɗe am tawde ko Macky Sall gasi aɗen ɗum noon neɗɗo wawa yejjidde ɓen Sall il faut gongol mi ha on conseil des collectivités territoriales musidɓe fulɓe hoɗo min dowirta yallo en ñalade faade arde ɗo yewtide moon hande wonno retour noon alay sagon mbayde yiide min il faut juurtire ni min calmini on min juurima so woodi tataɗo ko minen kono so woodi ko yonɗo ɗum wonno anni o ko Moussa Amnar Bayla Bouly arno yewtide moon lano yontaɓe doñi